Batowal migration embarka kamsar fi arugol nata leyde Porto konete don Espagne ko fi on bato yewtutuma yo video on do anturi on non sakutugol video maximum fi Allah avant tout assalamu alaikum yuramon salmina maulanda matahi don e jam les 4 no wetude les 5 bato embarka no leydi kamsar ko lagine woni fi arugol nata leydi Espagne hareno baton ayo embarkama selon comme yewtakon selon ko sutiden kon marion wonno ko nangi wo bato e wawano arugol habe nata leydi Espagne ande onon jeunesse Guinée falabe tantude fi bato goto iwino don nati don ukkude hoore mon e wartagol sabuna hay wombe ben embarkade leydi Maroc madum Libye madum Tunisie madum Algérie aranata Espagne ko riksi njano be walata be gono way majjude be gono way baton waylitade be gono way arta ha moteron bona hono dimpiji andon no Maroc leji gono ton sila dari hareda suti Espagne leji gono ton haran watta hay 24 heures exemple no min ko ndiam mi embarka mais mi wadali hay 24 heures terminati ko dum fop do men dogude gondia mais kono mi falla andentinde sukapen jeunesse falla be embarkade dan diam arabe jogi position modjo be andu en fait be perdina on hore mabbe be riksa dubi mabbe di hande sida mari départ modjo leydi la Guinée madum ko men Afrique ton tahida andi gonno falla golla heba mais jama'o be andata bone mo be on wadde habe arabe ukko leydo Porto kala inudo ma ala en fait wela o fini mais hore ko weli kon arita wona retard exemple are wona do dubi tati dubi nayi si fuddoda golle si fuddoda halde fi kaydi fuddoroda apprentissage no ni a gayni dum ara wadi 8 ans 7 ans leydi Europe do si fuddoda yobbede non salaire moddo ara ko lutti kon fo 3 ans taw ala gollude 2 ans apprentissage si inna da non a fuddi hande wawde daranade horema wada goddum mais imagine a wondo yobude 30 millions 50 millions 100 millions fi argo leyde Porto sa jetti din awditi petit entreprise ma ko lagine a déployer wallahi billahi dan dubi dide men perdata do a tawai a avancer buri men Allah wurinde sawaba mi arto ya video go mi explique non honno gafiondo